Basiru Babas, ko boni fuu ana waawi moƴƴitidde. Ko moƴƴi fuu ana waawi bonde. Hannde ka Tabital kay ana yurmini ko woni toon hannde ko. Hono miiɗɗa haani waɗeede faa ɓe ɓiɓɓe fulɓe woɗeeɓe ɗe tuuta kaaɗa en anndiraaɓe yo yimɓe Tabital Pulaaku hono ɓe ngatte faa ɓe nanngondira hannde? Ɗo ceerti ɗo. Luural ina jibina hare, kono wonaa luural fof woni hare. Sa yimɓe pooɗondiri, gooto fof wi ko so mi heɓii mi moƴƴinan. Garɗo moƴƴinde haanaani bonnude. Alaa fof nde luural waɗi joli hakkunde yimɓe tawa gaynaani ɗum jooɗaade haaltida. Kaaldigal tan waawi gaynude ɗum. Eywa, suddaare leñol, ɓe mbiyata ko moƴƴinooɓe hakkunde yimɓe, waawɓe médiation. Ko ɓeeɗo poti yiyeede, haala nane en, teddinaaɓe e nder renndo. Ko ɓeeɗo foti ummaade ndaroo, njoƴƴidina luurduɓe ɓe, ɓe kaalana ɓe taw holko woni Tabital Pulaaku, holi paandaale mum. Ɓe nganndina ɓe objectif muɗum, ɗum woni paandaale muɗum. Eywa, so ɓe nganndinii ɓeen, tawa sosnooɓe gila e puɗɗooɗe he ina keddii wuurde, ina tawa, kaalana ɓe ko wonnoo Tabital. Yo ɓe ndutto e koye maɓɓe, ɓe mbaajoo gooto fof haa ɓernde muɗum ɗaasɗa. Nde woni ɓe njoƴƴidina ɓe, ɓe kaala hakkunde maɓɓe, gooto fof woppana goɗɗo on, tawa koye dow kawral maɓɓe. Ko kawral tan gaynata luural. Jebbilaade batte mi foolaama ɓuri kam doole, gaynata luural a ngal ɗon koy. Sabu so kattanɗe ndokkanii kam tan mi umminan. Kala nde semmbe arte e juuɗam, mi umminan haala sabu mi jaɓaano, mi ronku. Eɗen jogii e ley communauté men o, ɗum ley pulaaku. Yimɓe hawritinooɓe yimɓe. Ɗum woni Njaawa, ɗum woni Jaamɓe. E ñeeyɓe men. Ɓe mbaawa daraade e ɗum salla o baasi ene ñifa. Eywa, hannde kam ko njiimi, so foti waawde daraade, ñeeñɓe de ene waɗi gooto gooto, taw mo wonaa deerɗuɗo e ngalu aduna. Jaawanɓe noon, Allah ne rokki ɓe, eɓe mbaawani koye maɓɓe. Ɓeen so ɓe ngarii, ɓe kaali hakkunde fulɓe, ne haani gasa. Ne njiirumi miin. Sabu ñeeño ine waɗee ñeeñɓe, wonaa fof noon, yoga e ñeeñɓe, kala to nafoore mum en woni, abboto koye jinngande joomum. So on natti jogaade, jogiiɗo keso o kadi, ɓe mbaylitoo to muɗum. Ɓeeɗo noon ko yaaruɓe ñaagunde ɓe. Ine waɗi noon ñeeñɓe ɓeen ko fecciram golle, en njogii golle mumen. Kaajaaka ñaagaade ni. Illa noon aadi ine hakkunde fulɓe. So mi waɗii jooni yammbere walla mi waɗii ɗo ko wayno yannge, mbeɗa ittana heen hinnde fof geɗal muɗum. Ɗum ko aadi hakkunde meɗen enen leñol ngol. Sabu ine waɗi minen to amin to, hay riimayɓe so mbaɗii yannge mumen walla kew mumen, minen rimɓe ɓe min ngaran, min kirsana ɓe, min kuttana ɓe, min mbiya hannde ko onon ngoni rimɓe, ɓe ndokka amin ne kay. Ɗum ɗo ko anndude yuɓɓo potal hakkunde yimɓe. Ngannden enen fof ko en ɓiɓɓe aadi en, ko en peccu golle tan e nder leñol men, mbiɗen ɗum, ɗum yo fina tawa, ɗum ko fina tawa meɗen. Eywa, so tawi en keɓii ñeeñɓe, ɓe haaju mum en alaa e ñaagunde, takkaaki heen hay gooto. Sabu luural so waɗii, jeyaaɗo e maggal waawaa gaynude ngal. Sabu kala kaalɗo heen wiyetee ko wondi koye kaari. Ɓeen mbaawaa gaynude, ko yimɓe woɓɓe ngarata paabooɓe. Ne kaalduɗaa jooni jaawanɓe ni, ɓeen so ndariima hakkunde maɓɓe, sabu jaawanɗo ko jogiiɗo feere, ko jogiiɗo ƴoyre. Sabu eɗen nganndi hay tuubakooɓe kaali e jaawanɓe. Ko ɓe mbi? Ɓe mbi, jaawanɗo go'o go'o fof ko julanke. Jaawanɗo ko jaagotooɗo. Jaawanɗo ko demoowo. Jaawanɗo ko janngoowo. Jaawanɗo ko maroowo daabeeje. Jaawanɗo ko kanum woni mo yimɓe mawɓe ɓe Allah rokki teddungal, rokki koode teddungal, ɓadinta koye muɗumen so ngaande peeje mumen, feere mumen, nodda jaawanɓe, ɓeen pewjana ɗumen. Ɓe mbii jaawanɗo wonaa ñaagotooɗo, kono ina jaɓa njeenaari. So a rokki ɗum ina nannga, kono wonaa ñaagotooɗo. Ko ɗum ɗo woni jaawanɗo. Jaawanɗo ko mo hakkille peɗɗitiiɗo, ƴoƴɗo, gannduɗo huunde fof ne foti waɗireede. Ko to ko mbiyetee stratège. Miin, mawɗam gooto wii kam, o wii so aɗa jogii jaawanɗo gooto ne takko ma, so tawii aɗa haɓe makko, on kaaldata. Oɗon tikkondiri. So tawii a aande feere ma, so a noddii mo, A wii mo min de miɗa aan de nde ɗo feere fewjanam. So fewji, sa rewi feere makko taccan, ɓennan. O fewjiranta mo batte on kawrani de. O fewjirantu ma ko woto jaawanɓe woɓɓe njalde mo wiya o fewji feewani. O waɗi feere, feere nde feewani, dabare o feewani. Ɗum noon, ko jaawanɗo anndira ko ne feɗɗiti hakkille, ne ƴoƴi, ne anndi huunde fof ne foti yaareede. Ko ɗum Allah rokki ɓe. Kamɓe eɗen ɗamini so tawi ɓe ndariima heen, ne haani luural ngal gasa haa laaɓa. Sabu kadi jonngu ne hakkunde maɓɓe fulɓe. Jonngu ko cattidiigal, ko koddigal, ko enɗam, ko fof. Eyi, ko ɗum waɗi jaawanɓe ne moƴƴi heen. Ñeeñɓe kadi mawɓe ne toon, ɓe haaju mum en alaa e jinngande neɗɗo, ɓeen kadi ne mbaawi arde hakkunde kinɗe fulɓe ɗe, kaala hakkunde mum en walla hakkunde fooɗondirɓe ɓe, hay so ɓe ngoppiraani batte goɗɗum, ɓe ngoppira batte teddungal maɓɓe e ñeeñɓe walla teddungal maɓɓe e jaawanɓe ɓe. Eyi, min kam ko noon njiirumi. Basiru Babas, haala ma waɗi fayda.